banndiraaɓe meɗen nooti meɗen kayen fof. Eɗen ko fudditiren ɗen Qur'an ko ɓuri sadde ko ceerno men waɗani men ɗum, fudditani meɗen kaamil Qur'aana, duwaniima men. Eten kul haydara fof ko Allah jogani meɗen. Ko wona ɗum ko noon ko konngol chef de village e bismaade on. Caggal koye wuro ndenduɗen. E wuro ngo kadi jogii ɗum. On teddinira ɗum noon, bisimilla konngol chef de village. E dow makko, bisimilla. Banndiraaɓe woɗaaɓe e kala ɗo mbaawi wonde e dañɓe heen arde e ɓe ndañaani heen arde. Heen gooto fof en njettii ɗum, en njaarniima ɗum, en ñaagiima ɗum duwaaw, en njaarniima ɗum. Eɗen njetta Allah kadi no feewi. Allah okki en ngoɗo miijo e cellal, e hattan, e huunde fewjetenoonde kono tolni hitaande haa yettiima e ñalawma hannde o. Caggal nde njettuɗen Allah haa no feewi, en njetti kadi heen Allah kadi no feewi, en njetti kadi kalifa men o. Ko ɗum ɗo wonnoo ngoƴa leñol ngol, ko mbela ma Ceerno Abdourahim, Alhaji Abdourahim ar jooɗo e yeeso meɗen, taw so en uddita ko kam udditanta meɗen foti ko. Ina wayno denndaangal leñol ngol, mi salminii ko kala innde mum e yettoode mum, mi jaarnii ɗum, wiide bisimilla e wuro he, mataw ko baa, kono ko mbaɗaaɗo fenaaka fof, ndenndi fotee leydi fenaaka. Alaa hay gooto wiiɗo yo wonde ɗo ko min ɓurɗo walla goɗɗo ɓurɗo. Enen fof ndenndi fotee leydi. Heddino mataw ko Pulaar wiyata ko tan gadiɗo jaalal walla reer ko ɗum woni jaɓa. Kono noon, bisimilla, mboni fof kadi eɗen ñaago Allah kadi no ardini. Yo ar e cellal kadi, yo taw hay so tawii ne ardorno won rafiiji, yo Allah rokku ɗum kadi cellal. Allah rokka en kadi rewondirde e nanondirde e faamondirde. E kadi caggal Allah, caggal Allah kadi enen eɗen ndewi caggal kaw Alhaji Abdourahim. Denndaangal leñol ngol. Goɗɗo mum ko heen bannge safriima. Heen bannge safriima. Arga, arga. Arga, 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 soƴaani de. On fay, arga. Ko joɗɗo.